assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam on calminama sanne on jettama e tawdede Pinal TV wakkati fou e banggal yewtere meɗen nde ɗo yewtere banggal Margal Dabadji yewtere nde eɗen gaɗa ɗum e nokkuji kurɗe eɗen jaafa e ley nokkuje e bille e yimɓe maroɓe Dabadji dunke e Margal Dabadji wonɓe ley leydi meɗen ndi woni ko jaten to muɓɓen ƴeewen margal mabɓe ngal no worri fa yimɓe woɓɓe wonɓe leydi ndi anda no margal ngal worri e Bamako e seraji muɗum anda no margal ngal worri e ley laddeji ɗi foof ƴeewen no yalla margal meɗen ngal ana laato margal lobbal nafowal ngal walda e tooña tawedu en joppali tawangal meɗen ngal taweɗe mbawi heddorade ko tawɗenno ko ka garren ɗum no hani warrede ni ɗum ɗon woni no hono immade e nde ɗo yewtere banggal Margal Dabadji e dow majjum hande en gari e nokku sakike meɗen biyeteɗo Abdoulaye Cisse kanko seraji Bamako ɗo woni hono ko woni ɗo woni ɗo winde makko woni kanko omo mara ɗo Dabadji seraji Bamako woni e ley laamu bagginda woni hono ko woni kanko Abdoulaye Cisse eɗen andi o neɗɗo noon tawaɗo tinniɗo sanne banggal Margal Dabadji nenno du wona ɗum tan ka woni golle makko omo golla golleji kurɗi o hoorejo banggal luumeji Bamako hande o du omo e ley fedde meɗen darinde narde député en laamu hakkudejo leydi meɗen ndi fedde wiyetende CNT omo e ɗum ɗon do ka ɗum fe tawede o yoppali hono tawangal fulɓe ngalde omo mara Dabadji ɗi sa yi o wakkatiji a wiyan o durowo sa yi o ley gende to do a wiyan hono no o fonctionnaire sa yi loy lumoji to do a wiyan o commerçant aywa ɗum ne kanko warata haalande en hono no worri jati bandiraɓe bisimilla moɗon e onon e jaam bisimilla moɗon e yewtere nde Abdoulaye Cisse assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. e Cisse a huncan konngol maɗa seeɗa e keɓen no pamiren no fagata Pinal TV wari fa e ley winde maɗa nde hande e wattodirde maɗa hakkille banggal Margal Dabadji e ko kalumi joni dow Abdoulaye Cisse ko gonga noon gonga jaati gonga vraiment merci. Ok bon joni so tawi ɗum ɗon gonga a yoga e hooreɓe luumoji Bamako aɗa e fedde CNT woni dariɓe darde député e leydi meɗen ndi hande joni Abdoulaye Cisse jaata aɗa wawi haalandema hoto jaati jeeyɗa e leydi men ndi. Min mo motti iwammi mais sukako am ka ɗon gammi ɗo ni ɓurmi andude. bisimilla ɗum de en keeɓi famuɗum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV e joni e garan nadde e landi meɗen ni Abdoulaye Cisse komin ardoto fullannadema an Margal Dabadji ngal gonduɗa ɗo ngal ɗum tawangal maɗa na an tan muuyi e hoore ma so waɗi ɗum tawangal jaati tawangal ɓe tawri babba a taw Dabadji ana mari galle ma neno ɗum jokkitiɗa inchallah awdi majji jaati ana heddi e majji awdi majji jaati aɗa heddude ok aɗa soyno ɗo nagge waɗe anni jaati yo awdi depuis en 86 87 en tawi Allah hinnoya ko babba mo wayri awdi magge aɗa soyno ɗo du nagge rene anni caggal amen ɗo kange du e ngey awdi hono ɗimo yow kanko ne komo yawti 87 ha awdi ndi heddi tabarakallah eyi donc ano holla wiide ɗum tawangal tan awdi ndi aɗa heddorindi fa hande a yoppali hono ko tawɗa ko sanne fay so tawama naate golleji goɗɗi sanne alhamdulillah famminiki sanne e Abdoulaye Cisse e joni an Dabadji si hoɗi woni hono ko jembiniɗa marde e min jiiɗo nayyi ka jonno min jeeyɗo be min jeeyi baali ɗum ɗo ana e golle maɗa on way fou ana wonnono hen mais hande mi famɗitike hen seeɗa e nayyi ɗi ni honno mbirumami ni min taw ka Allah waɗi hono wakkati fou aye tammuɗum hayami nde arande nde ni mi soodi no ngaari hono mbodorori waylti nayyi ɗi waɗi ɗi nayyi hono mawɗi après caggal mbodorori ndi mi soodi mettisiri ndi jungo e Modi Ndiaye Allah hinno yaafoma kanko de mo député mo wonnono kamo yawti haya ndi ndu wayltiki hono goɗɗi majji haya après jonka noon min natiri e insémination du wakkatiji hay insémination on souvent sa naati e makko ka fof omo heewi e hono nagge ana fillo en walla hono rimgol ngo dartatako mais to ɗum fof hatta hono wiyete nge yeɗaneɗa hono wiyete heɓa ɓiɓɓe mum ka fof a heɓan haya noon mbaytirmi seeɗa eyi
famine ke nenno ɗum ɗo kana holla wiide an ka joni nayyi ɗi joguiɗa ɗi si nayyi fa heewi joguiɗa ɗo joni wona si goto aɗa jogui ɗo nayyi tawangal ɗiɗi woni nayyi meɗen puli burgunkoji ɗi aɗa jogui ɗo hono méttisiji ɗi aɗa jogui bodoroji aɗa jogui capatiji ɗi fo ana ɗo jogui fuɗi jilli joni aɗa andi margal nayyi ni yaata caggal kosam majji e kosam majji hono wori alhamdulillah meɗen keeɓa seeɗan seeɗa duuɓi ƴaɓɓinoɗi ni hono tawino duuma ko ana heeɓe fa ujunere e seeɗa biƴƴe ɗe ɗo ujunere e seeɗa nden ka ana samti mais sa ƴeewi hono ko rawanin warde hikka rawan nde hono ɗum woni koori o remaka ko hay ɗum tiiɗi sanne mais hikka mi miilano an tiiɗirani mais ko gammu o gasa e rawanin ko ɗum duuma ko tiiɗi par ce que ɗum woni go'o min jiyan ɗo hono duumo e fa ujunaji ɗiɗi e temedde joyi biƴƴe fa ujunaji tati e seeɗa ha sa jatike ɗum fou haya fa heɓa hono jaltina hono ko ɗi ñamata ko e kosam majji ɗum ka heɓatake mais sa aɗa yiɗi hunde ko golla duuɓi no gatta fo a tinnititto fati bona sa wi hitande wotere walla duuɓi ɗiɗi mais so wonan ko hikka ko ɗum tiiɗi sanne c'est ça hikka e banggal guure dabaji ɗi woni hono ko tiiɗori on sanne tiiɗi sanne kosam majji ɗan ƴettata guure majji o ƴettata souvent fa fayɗi mbawa wadde fay 50% mo an tiiɗi saabi joni sa ɓeyɗi ñamoji ɗi tan ɓirte ɗi tan kadi ñamata ya pas de probléme mais sa tawi sewre ka fo a tawan ɓirte ɗi hono mum ɗiɗi ana toon sikki wala ɗi ɓiratake hay leydi ndi ne daaba mum fof ko ñamata sana ɓire ñaman sa ɓirtake du ñaman hay sa wiyama fuu ñama tan ɓirte ɗi tan wawa ittude dépense hono sewre nde fo c'est ça mais Allah Cisse joni jaati an sa landama joni gonga noon jaati dabaji ɗi ka a tawɗoɗi mais hende jaati puɗɗuɗa margal sobeji ngal jaati hono margal ngal gonduɗa hande haggarde nayyi ɗi waylitinde ɗi wadde nayyi joguiɗi kosam e hende jaati puɗɗuɗa ɗum arande ni e sukako am tawi nayyi ɗi kalabankoro ɗi gonnono kalabankoro plateau toon ɗi gonnono eɗin dumanno kasela ley fayaɗo eɗi mbir fo haya sakitiki en waylitiriki hedde e banagoroni en warde senu en gorko guiƴam ana wonnono toon kanko toon mo hoɗino ɗi kotiri toon mais après mi yii sa wona guesa sodumi sa mbiɗa tan e guese janane hono nayyi gonata gasata ɗum nanni kam jaati e sodde guesa hay guesa nga 99 sodumi guesa nga 99 hay 99 nde sodumi guesa nga nde ittumi ɗi sanagoro ba saɗi garti guesa ɗo haya nden jonka golle ɗe ka naati hono ɗi heeɓi hono ɗo ɗi jooɗo jaati hay 99 ɗum fuɗɗi illa nde joɗɗa ɗo illa nde jooɗimi ɗo guesa ɗo jiiɗa ɗo mi soodi hectare muɗum illa ujunnayi noga e joyi tawi ñande mum ɗo fuu guesa wala min woni neɗɗo bama ko arande sooduɗo ɗo guesa jungo gellel ɗum woni ñooña mais après haala mum heewi min coodi jungo surunkoɓe mais ujunnayi noga e joyi hectare ɗum soodirmi fa hande warti fa hectare uji muɗum ana ɓuuri fayi 10 millions en ana ɓuuri noon sikki wala wonnene joni elle ko aɗa jogui ɗo guesa aɗa jogui hectare uji fa heewi amaro dabaji tiiɗallah hunde nde du ana woodi yalla anne no tiiɗallah guure dabaji woodi hannde ni o miccitike ni banggal hono remande nayyi ɗi huuɗo na mbambari demetendi so tacce wakkatiji hokke dabaji ɗi ɗum ɗon ana e projet maɗa e golle ma o wallahi mi yi won waɗoɓe ka min mi waɗay e miɗe hawruna hono wiyete huuɗo ko tan mubbangal jiiɗal ngal ɗum kam miɗen gadda fa heewa haya miɗen hono gawƴe guesa nga du miɗen hawrna hono banggal hono ñamduno biƴƴe ɗe kañum e duuma ko kañum en mbambari komin ndemata ko jaati miɗen ɓama yoga e muɗum ɗum min nisirta ɗum e machine ɗum jakko hono wiyete hono ɓirteɗi ɗi yalla concentré o ana heɓa sembe yalla yiɗi ɓira ka hono jorɗi ɗi ka hono biƴƴe ɗe duuma ko ɗum nisete ha saɗi dokke ka hono mbangal mubbangal ka jonka jamma fuu ɗi jippinante ɗum ka ɓirtege ɓe ɓirtake fuu ñama hono mubbangal noon min gurrita fo mais hikka jaati annimi fuɗɗude so Allah jaaɓi hono bangal huuɗo ko hono ko remete ko huuɗo ko eyyo aɗa anni fuɗɗude mbeɗa anni mi won espace mo joppimi joni mbeɗa anni fuɗɗude ɗon so Allah jaaɓi haya ɗum ndu hono
wayam ana kasel ɗo ani wiye hono wiyete jubbi Diallo c'est ça ya 4 ou bien 5 semaines en mi yehi to makko to haya o holli kam no mo awiri huɗo ko e no machine no hono wiyete nisirta huɗo ko haya ko jiimi ɗum ko vraiment ɗum nangi hakkille am haya mi tewti gueƴi hono huɗo ko mi waddi hande jaati ɓe holli kam awdi ndi haya miɗe miili so kammu toɓi hikka fou min fuɗɗiɗen e kammu o inchallah donc ko waroyta ka fou min ƴewan avantage mum inchallah ɗum ka si Allah holli en mo wuri e dow jaam inchallah Pinal TV waran ƴeewa guesa huɗo ka ɗum ɗo yetti inchallah sabi hannde ɗo gonɗen nan ɗon si kamɓe maroɓe dabaji onon maroɓe dabaji ɓe jaati on keeɓi hakkille lobbo banggal remde guese huɗe ɗe e ɗum hunde noon yo joguinde nafa sanne sabi fay ɓiɓɓe ɗe ñammineten ɗe ɗum fuu ko remete noon sabi e turto o yoko remete e haaɓu ko iwata so tawi onon jaati maroɓe dabaji ɓe on kucci e remde banggal huɗo ko ana hasi Allah nguure dabaji o daña ko newi e leydi ndi e jekkitoto landi meɗen ndi e Cisse hande o si wiyama kosam ko keɓata e ley ñalawma aɗa wawi haalande men aɗa jogui ɗo métisiji aɗa jogui ɗo ɗum hono nayi capatiji ɗimin jiyata ɗo nayi ɗum nande ɗe nayi cahiɗe sanne yo hikka no mbirumami ni tan hono banggal insémination hono rimgo majji foccaki sabanan mbiɗa woyno alhamdulillah barakallah mbiɗa woyno hemde ko ɓurno hono ko hikka ko haya mbiɗa jogui noon nayyi goɗɗi ɗo hikka saabi aɗa andi dabaji ana bona ana moƴƴa wakkati fo e chance muɗum haya hikka meɗen heɓa à peu près 80 litres 80 litre capanɗe jetti satu ana manka satu ana ngabba ɗum jonka fulɓe ana andi capan jeɗɗi ley ñalawma sabanani mbiɗa heɓanno 120 130 ça dépend temedere capantati temedere e noga en mbiɗa heɓa ɗum journalier mais hikka meɗen keɓa hono wiyete 80 ɗi haya par ce que ɗum du hono nayyi cahiɗi gonɗi e majji ɗi goɗɗi majji fuu jooɗi mais hono wiyete ɗo e lebbi ɗiɗi meɗe miila sembe majji riman so Allah jaɓi hay ko tede ley ndungu o peut être min ngabban dow 100 litres inchallah mais kosam ɗan jaati seɗan heɓama wajibi kana daña ɗo ɗon naɓare seɗan sotte hoto jaati cottoy ɗon kosam o nam kosam ɗan kasela naɓete kasela lettiri ile hon surtout kosam kasela c'est ça ko kañum waɗi toon kasela o mbiɗa wawi wiide minen jaati meɗe yimɓe hono fuɗɗuɓe ɓe nde fuɗɗano arande ne aɗa andi Moussa Dikko ay minen jaati mbiɗa wawi wiide minen puɗɗiɗi par ce que kamɓe kay ɓe golla ley muɗum min kam gollata ley mum ka ñande fuɗɗi nden fo ñande mo kosam fuɗɗi warde hande tawi ndem mi tawi mi sooda e guesa tawi nden nayi am ana jaaha ana garta ka ley ka sela ɗo kosam am ana yaha toon ka joni ka jeemer si illa ɗum fuɗɗi ɗon tan kosam ɗan yaata ɓe tekki illa nde fuɗɗata fa hande kosam aɗa ana hindi yaha toon e ley wakkati mo gonɗen e muɗum hande o e guure dabaji tiiɗi e fasande margal dabaji ngam nan tiiɗi ladde heddaki e nokkuje ɗe joni hono hen e Cisse est ce que joni kosam ɗanne o miccitike coggu majjan yalla na wawi ɓeydade fay seeɗa fa tawe e ɗum nafa e onon maroɓe e coggu kosam ɗan hono woni no cippiti majjan saabi guure daba ladde heddaki yalla coggu kosam ɗan an heddiɗo wonnoɗo na ɓeydike wallahi ɓeydake par ce que buuɗi sappo tan heddi e litre ɓeydi e litre ha buuɗi sappo arande e caɓan jeɗɗi men dokkirta litre hikka ɗum woni ley ceeɗu o caɓan jetti ɗum woni hono hooreɓe ley ceeɗu o ɗum woni Moussa en ɓe ɓeydani men sappo mais sa ƴeewi ko ɓeydi e ñamdu dabaji ɗi ana ɓuuri ɗum mais probléme ala ñande ana yaafi nden kamɓe ɓama so tiiɗi du en ƴeewiɗan noon par ce que eɓe jogui golloɓe charge maɓɓe ana mawni hay so wiyama kosam ɗam wonno tiiɗi nden no minen ka min daara hono ɓe ɓeyda walla foti ɓe ɓeyda fi kamɓe jaati ɓeydi par ce que ɓe fulɓe sippoɓe jaati kamɓe mo soodoɓe tomɓe kamɓe ɓe fulɓe ɓe andino ɗum woodi kamɓe jaati ɓeydi sappo ɗi aya miɗen mbawi wiide vraiment ça va par ce que so a andani hoorema ɓeydi wala ko wawi wiyede ok donc eɗen jettiraɓe ɗum ɗon koɓe jarwi kamɓe jaati ɓe ɓeydi illa ono onon maroɓe jaati o mbiyali ɓe ɓeydi min ka ñande ɓe haalni kande tawi fayi hakkille am wala hen ɓeɗe toon tan ɓe mbi kam kosam ɗam ɓe ɓeydi hen sappo mi gasi vraiment bon ɗum ɗo yo moƴƴere mawde noon e fa hande en jokkototo e dow landi meɗen ɗi e Allah e Cisse aɗa andi hande naggejo jawdi e leydi ndi
nagge wote ana yaa 2 millions 3 millions wakkatiji ana heɓa fay ko ɓuri ɗum nini yimɓe laaliɓe ɗo ana keewi leydi ndi banggal wuyɓe ko nandi e muɗum onon oɗon ndeni e wuyɓe ɓe alhamdulillahi sa famiɗa hanne e kulleji ɗi fof no min mbirini arsuku ni noon arsuku nde hitande mi ɓamanama ɗo hitande wotere an fof capan tati nagge hay leydi ndi fof ana andino mais nde mbiɗa joguino métisiji ɗi ana ɗo mbiɗa joguino nayyi eggoji ɗi jahanno fa hedde manankoro en galaro en jaaha ley wasolore ndi hono wiyete yorobugula en hay faami nana ɗe gelde jaati saabi nayyi ɗi tan andini kam ɗo par ce que ɗo ɗi goni fuu mi yahanno haya ɗi garti tan hitande muɗum ɗi taƴa ɗo sembe majji funab ɗo jaati ɗo caggal amen ɗo tan fay ɓurta 2 kilo ayo haya sa ƴeewi ɗum ana hamni mais alhamdulillah meɗen jetti Allah sa ƴeewi ndenago Allah ni noon hono sa ley boutique gonɗa walla nayma an ley ladde walla ley mobile maɗa Allah tan renata ñande wiyama fa bonande bonanta ka sa ana arsugu maɗa ko wari ka fou warda no moƴƴiri tan noon min goni mi famminike sanne e joni e fa hande ley on ɗon alhaali e banggal ñaw dabaji homo fuu ɓuuri wembude on hande e hertinadema an Allah e Cisse jaati e banggal ñaw dabaji on aɗa jogui vétérinaire ka spécialement fon mbiɗa jogui vétérinaire spécial illa hitande mi bayltimi ɗo nde illa mi waylitaki ɗo e jogui vétérinaire majji haya me fa bayltimi ɗo joni mbiɗa jogui vétérinaire spécial o waran hono wiyete sa lewru maayi tan chaque les 5 hono ko mo golli ko fou e min ƴeewan ɗum min dokkamo chaque les 5 hay ɗum sa won nagge woote walla ɗiɗi yona hono temen nayyi walla temed joyi wona noon min gollirta o waran mo ƴeewan mo waran mo pikka ɗi fayi asawer nde mo wari mo pikki ɗum woni keeña mi mo haallikatamo vaccin semto e pasto e pikkiri tati mo pikki comme kanko mo andi omo jogui programme makko min kam mi anda hono wokkiki ka hono komo pikki jaati ka mi andi semto e pasto kamo haalni ka mais ɗi pikkama comme omo jogui catalogue makko mo ƴeewa datingaji ɗi chaque fois ko wakkati mo yetti fof mo pikki mais joni ñaw komo jaati ɓuuri fuu tampaninde on ɗo joni e banggal ñaw dabaji buucal moy safa e ko nandi e muɗum ñaw homo jaati ɓuuri tampinde on hande ko ɓuuri fuu wembude on wallay ɗiɗo duuɓi hono buucal ngal ka e tampini men par ce que wakkati fuu a tawan aɗa jogui nagge woote hono wiya ɗojjoɗo buucal ngal haya ɗum mbimami hono nayyi hooreji goɗɗi an wonnono e majji ɗum jaati tampini ɗi mais alhamdulillah rabbil alamin mi yaltiniɗi fuu nagge fuu nge sikkitimi e muɗum fayi hono joguingue kosam goɗɗi ane ɓiranno hono beete 10 litres fuu yaltinama par ce que pour que hono heddiɗi ɗi ana waɗa hono wiyete suuɓe haya mi yaltini ɗin ka haya joni banggal safa o hitande fuu ana yaaha ana warta haya ɗum ɗo an tampina yimɓe sanne ana foti duuɓi 5 hande safa o ngottay e en 2018 safa o mo nangi ƴiwde Côte d'Ivoire fa Laguine fa Mali fa Mauritanie fuu mo waɗi ha won wakkati ɓe gaddino ɗo vaccin safa mais vaccin o heeƴay wakkati fuu a tawan mo wala walla mo timmi walla noon haya sa hakkilleji maɓɓe heetti ono banggal safa o vraiment ana samti sanne sa vaccin muɗum heɓama famminike sanne nden joni e bandiraɓe gattane hakkille ono ko kanko Allah Cisse o haali joni ko soɓe ɗum ɗon yo hunde joganide e hande nafa sanne en fu eɗen andi banggal buucal yo hunde noon ñaw daaɓowo sanne sa maati buucal e nayma anande ka fuu taf tekkinoɗon e wadde vaccin buucal o hitande fof na si tawama lebbi 6 ɗum watte gaɗɗon na si tawama hitande fof gaɗɗon si caggal vaccin o si ni on maati neɗɗo fuu matuɗo buucal e ley dabaji maɗa si woote matuɗa buucange tinnoɗa no mbawɗa wadde fuu mbawa kaare ngel ɗon naggue pati ngue raaɓora nayyi maɗa goɗɗiɗi so buucal ana raaɓa so buucal nangui wala safarde vétérinaire fay goto wala e leydi mbawɗo sawdu buucal vaccin watte ko sakkoto caggal naati hen tan so nangui naggue tan safari fuu wala hen na wawi seɗɗude naggue ngue fa bonna ngue mais ko ɓuuri fuu bonde de ana yaawi raaɓude si raaɓi naggue maɗa ɓirowo liiti sappo ana wawi ardorade naggue ngue ɓirata fay liiti 2
sa jotani ɗum ɗo fangiraɓe nagge ma litre sappo ani ɓe bonnanino hay ɗum woni ko ɗum eɗen kani wattande ɗo hakkille sanne honnoon si se jokkitoto e lande meɗen ɗi so jokkitike lande meɗen ɗi hannde an ley fedde meɗen fedde ensemble national leydi jaati gonɗa e ensemble o ensemble ne yo député en noon député en kañum en ɗum woni hono jogiiɓe sariyaji leydi ndi fof to maɓɓe to ɓamete kala koɓe jamiri fof ɗum woni ko watte koɓe jamirali ko wattaki nden noon hannde an jaati aɗato amaraw Dabadji aɗa anndi no Dabadji ɗi ngorono keene par ce que a tawɗuɗi aɗa anndi no ɗi gorri hannde aɗa anndi no laddeji ɗi timmiri hannde ni aɗa anndi toñangeji ɗi gonɗi hakkude maroɓe e remoɓe Dabadji ɗi est ce que oɗo kaala haala majji ley galewan député en leydi men ndi d' accord e famille ka sanne hono banggal CNT to min le 28 hono wiyete le 28 décembre gaɗami toon hono nomi 2022 o mi anda saɗa andi Issa Kawjim min jaati lomtimo e CNT haya min mi wari ya juste hono wiyete lebbi jeegom ko garmi toon mais hono million men gonnomi arande e muɗum ɗum woni hono min ɗo gonnomi mi hoorejo luumoji Mali fof alhamdulillah bureau amen ƴewde kidal fa kayi ana woodi miɗen jogui représentant kayi menaka fof haya hono wiyete arande hono banggal luumoji ɗi haɓo amen ɗon ɓuuri hettude haya par ce que min jaati bitigi an a ley luumo suguni pour aɗo bitigi an woni haya joni fa Allah waɗi min gari men naati e 5 haya mili o walda ko naatumen hon joni ko lebbi jeegom tannima ka ley lebbi jeegom ɗi commission ngaji woodi commission santé won commission loi won commission hono wiyete administration territorial min commission administration territorial et réconciliation et culte min e on gommi ha joni administration territorial komi fedde daraniinde banggal kuɓeje e laamuji leydi laamu o très bien e kañum e c'est ça kañum e réconciliation e kaldal e kawral hakkude yimɓe kañum e culte nisuji dinaji e nisuji ɗi aya ɗum ha ɗum joni so on sariya wari fou ɗereji muɗum waddete ɗo amen ɗo minen ɗi men ƴewata so commission agriculture walla élevage fou a tawan commission goɗɗo jogui ɗum mais hatta so hono yimɓe hanɓe hono joni association hono walla coopérative en walde hono ɓen soɓe gari miɗen mbawi hollondirde ɓe e commission daraniɗo Dabadji haya so commission ana bata fou min miɗa wawi tawede toon haya so won luwangaji ɗi ɓe ɓami fou miɗen mbawi wallude ɓe waɗe voté ka commission fou e ko muɗum mais kala commission mo gonɗa e muɗum so a mati commission goɗɗo ana golla so a député aɗa wawi jooɗoyade probléme wala a yaltata mais dossier ngaji ɗi a anda homo jogui ɗum par ce que ɗi koma ko anduɗa ñande dokke ɗon dossier ji moɗon fof minen joni hono banggal voté en so voté ɗi gari dossier ji muɗum e commission amen wara so waddama tan feccete min ƴeewan haya banggal culte joni hono hijjiɓe garo joni semaine ƴaɓɓiɗo min joddike e hono association e naɓoɓe yimɓe hijji kañum e directeur maison de haji kañum e hono wiyete secrétaire général ɗum woni sigal ministére o min jooɗi komin kaldi haala hijji o hono watta hijji hitande hikka c'est ça joni ka culte o ɗum woni banggal hono dinaji ɗi haya commission muɗum minen heƴƴani ɗum haya sa réconciliation du dossier mum wari joni minen hokkete ɗum du yo wajibi par ce que ɗum commission mumen goni mais hatta sa hono banggal Dabadji en walla banggal ndema en walla nini saɓe gari sa min mi mataniɓe hay miɗa wawi naɓude ɓe e hoorejo commission ɗo maroɓe Dabadji ɓe haalta ɗo miɗa wawi naɓude ɓe toon jonka mi hollandiraɓe en même temps ñande haala mabɓe watta ɗum miɗa wawi jooɗoyade mi nanna huno ko ay haala ka nden miɗa wawi hono tiiɗalla ko woni hen ko miɗa wawi haalde ɗum noon ensemble worri woɓɓe hewɓe miila ensemble joni hono so a naati tan a imoto darto tan mbiya ha ɗum orke no e golle ɗe arande jaati oɗo mbawi yaade ministére gaɗon demande hono wiyete ministre o so ministre o jaɓay oɗo mbawi wadde
ngaron e commission kalnombe commission o watta ministre o interpellé commission jatin noddata ministre o c'est lando ɗum minen ka min nani ɗum nde hunde ana e dabaji walla nde hunde ana e ladde nde walla nde hunde ana e hakkude yimɓe nden hono ɗum worri so ministre o haali haala lobba ɓe mbawi hono wiyete ɓamde hono wiyete projet de loi muɗum fa waɗe vote nden noon nden oɗum mbawi naddude e jama on mbiyonɓe haya so o projet wari fou gaɗe ɗum voté pour que avantage muɗum leydi ndi heɓa ɗum ha noon ɗum worri fammini tan e bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV yewtere meɗen banggal maroɓe dabaji en paami ɗo joni ko Allah Cisse haalani on ko ɗum e hoore muɗum yo yoga e jante wonenne dabaji en paami ɗo joni ko Allah Cisse haalani on ko ɗum e hoore muɗum yo yoga e jante wonenne sikke wala coopérative ngaji jooɗeniɗi banggal maroɓe dabaji e baale maroɓe dabaji ɓe o holli on laawol dartingol ngol kanɗon no wadde fa keɓon burti moɗon kiɗɗi ñamaɗi fa kewtonɗe keɓon no durduɗe moɗon kiɗɗe ɓantade ɗe fa kewtonɗe kañum e daŋŋeje jarduɗe dabaji e kala ko latto hakke dabaji fou nenoɗon kaani immade kaɓanon ɗon ɗumɗon ko woni hakke dabaji ko de daba o ande hono ɗo hani durde ɗo ande ɗo hani yarde ɗo saabi dabaji ɗiɗo eɗi kaani tawrede gueɗɗo leydi ndi saabi ɗi nuygal ɗiɗaɓal e keɓe leydi meɗen mani ndi fammini ke sanne Abdoulaye Cisse weeli men sanne e joni yewtere meɗen nde woɗɗi ke sanne Cisse e joni so wiyama gaɗɗa noddande fewde e banggal maroɓe dabaji ko ɗum ɗon wiide ko mbawmi wiide ni hono wiyete a yi pulako o wala fof ko andi wala fof ko jogui wala fof ko wawi gollude du sowona ko dabaji sanne so a yi joni pullo yo maçon a tiiɗi jiiya ɗum sanne an tiiɗi jiiya pullo anni hono wiyete anni awoya walla anni waɗa ko leydi a tawan dabaji ɗi tan ɗum ɓuuri hewde mais komin jii ko sakiti ko pulako o ɗum wanci ko dabaji ko joguiɗa ko a wanci ɗum anne a wawana goɗɗum ɗo golle wakkatiji ana waɗa joni a tewtan durowon donka hemde ɗe orke jaaha tawa keddake huyande jaaha tawoya sukaɓe fulɓe anni jooɗi kasela walla jooɗi galbal to wala fay golle ɗum ana hono wiyete ana muusa ɓerde neɗɗo par ce que a ƴeewi ana metti sa ƴeewi hono neɗɗo ma hono maɗa ana jooɗi wala ko jogui ana metti sa ƴeewi leñi keddiɗi ɗi hannde eɓe golla golleji ɓama bamaraɓe ɓama haaɓɓe hannde wala fof koɓe heɓay wala fof koɓe keɓay banggal golleji maɓɓe sanne fulɓe wanci ko muɗum nanga mbawa goɗɗo wawa goɗɗo ɓe jarraki gollude golle goɗɗi ɓe jarraki ɓe jarrata ko joguiɗa ko sa yarranike ɗum ɗum tan mbawɗa wadde ɗum tan heɓata e muɗum ƴew hannde e aɗa yiya pompis station ko yoɓete ko ujunaji joyyi mais pullo hannde woni hono essence golloɓe a yiya yimɓe golloɓe joni lewru ujunaji muɗum 3 walla 4 ana heewi fulɓe anni a tawan ana golla lewru mum a tawan ujunaji 7 walla 7 hokkete maaro hokkete gawri sa muñi a hawrinayi nden ko kemɗa mais jomum a tawan lebbi 4 lebbi 5 yaltat haya ko jogui ko ñaman fof attimi hande muɗi hedde goɗɗo fay so heeɓi kasim waɗi lebbi 3 lebbi 4 yalta kasim ñaama ko haya tabitittako marta hunde heddata ko ɗo heddorto noon fa manggu wara nde manggu o wari e muɗum kasin heddo noon a yiyan tan ana ley nokkuje hono ɗe ngalana fay hunde jomum a tawan wari e leydi ndi illa duuɓi 50 duuɓi debe en a tawan omo bama ko ɗo taw fay tere ndumo wala mi yiidu ko metti sanne mi yii ko hamni sanne yimɓe amen pulako hono banggal julaɓe en mi yi won jogiiɓe eɓe somo temedere ngaari 200 ngaari mi hitande sooda min gesa ngandi gorko giƴamo mo wiya Amadou peut-être mo yikam e télé mo haala mi ƴoññimo mbimo maani wona ƴoyre fey ɗum mi haalnimo tan mi laaɓanimo reedu mbimo mo wawa coodiden ladde ɗo o wi o jaɓay ñande muɗum wawi sodde hono ko am ko 2 walla 3 Allahu akbar mo jaɓay ko sakiti ko miɗen kalda wallahi mo yara hedde cenfala en kuur mo luwoto samo waɗa biƴƴereji makko orko omo jogui sembe omo sotta fa Sénégal galbal ɗo omo sotta omo wawi nande foti temedere ngaari jiide haya ñande muɗum so kanko mo jaɓino mo soodi guesa gay makko wona ɗon wonata so ndungu wari kanko omo jogui bingal somo remi wona mo heɓa guure makko leydi ndi ɗum valeur mo ana ɓeydo yaade wona mo heɓa hunde ta pula ko ana yeebo pourquoi
hono wete a yiyan jomum wadde jooɗi kata wiya mimi hilla kam bittowo min tabi ƴiwan kasela ɗo yaha baginda ƴiwa baginda yahan ceele ƴiwa ɗon yaha heddoto e nokku o tan fa duuɓi noogay yahayi laataki ngara joɗɗa en ngara e nokku o illande nokku o yaafi hedde fa ɗum waɗa ɗum ɓura sembe ma tawi fay sa yiɗa wasode très bien haya ɓe muñcoodu muñal ngal ɗum ana tiiɗi so ɓe muñi so a muñi tan dayan ko kemɗa sikki wala minen meɗe luumoyɗe illa min ngala fay hunde mais noon min tinnori ha min keeɓi nason amen min ɓami hen min jimi hen e ley luumoji ɗi ɗum min coodi ono ko jiiɗa ko seeɗa seeɗa wona hono projet wona haala goɗɗum min abbara mi heɓa e projet ujunaji sappo m nanne nokku waɗay mi nana tan yimɓe ana heɓa e projet ka so a muñi tan hen ko kemɗa joni ka satu ana tii e bangal e haalmaɗe ka golloɓe kamɓe duroɓe ɓe muña tampere wonde hen gaɗa hen duuɓi hoolare ɓeydan keɓal ma ɓeyda c'est ça joni jiya tan jomum yaltini Dabadji nanna ɗi ley foore o tan yoppaɗi toon wara naata gafirel jooɗo nayi ɗiɗi fu ɓame junngo muɗum walla mo uddama walla mo dogi haya kono noon a yii leñi heddiɗi hannde homo fuu ana darani hoore mum hono mi laatto mais pulaako o hoɗum aɗa holla ɗum fa laato kañum ana wirfo kañum ana ruuɗo hay vraiment min ka ko mbiyammi tan ɓe muñcoɓe golla ɓi adama so a golli a dañan ka so a gollayi ala atta sago wayɗo tan an golloɓe wono foti joguiɗa ɗon e wallahi mbiɗa jogui golloɓe alhamdulillah yomɓe yoɓeteɓe amen fulɓe ni tato wonɗo kañe koreji mumen e joom en cuuɗi ɗiɗo wonɗo ay ɓe fof ɗo barikalla eɓe jogui sukaɓe alhamdulillah mbiɗa jogui garɗe e mini ko kamɓe jogui worɓe mira ɗo an jogui colléji muɗum wonde e suuɗo mo jogui collège sa hawni ko wonɗo fo alhamdulillah ana ɓuuriɓe sappo e jeewa ɓaɗo yimɓe nawde mais sa ɓami neɗɗo ɓe fuudoyaɓe keɓa seeɗa maɓɓe fa ɓe mbawi nafude koreji maɓɓe par ce que komin keɓata ko hay so min min marayi goɗɗum so kamɓe koɓe heɓata ko ana wuura ɓe ɓe suulti noon sutura c'est ça peut être mbiya a yoppan jomum joni yalla den ko ɓeyduɗa a yoppan joni a heɓata a ɓeydata ko fay hunde mais sa ɓami peut être arsuku jomum e suka e muɗum waran e jungo ma an nafira ɗum goɗɗo nenno an a wurdan noon kanko mo wurdanno ko jeeɗa ɗon ko on keɓat noon jaati mais min ka hono ko mbimi komi wirfoto hen fulako o muñco ɓe tinnoɓe laato muñoɓe e golleji ɗi wallahi ande ɓe jarro gollude golleji ɗi ni le ngenni ndi leñi ɗi hono laatiɓe hunde anni sotta sukun kuran gommi leñi ɗi joni neɗɗo warani duuɓi ɗiɗi wala fay ko ñamata wallahi mais tinnoto tan fa heɓa kalis ɗon e ɗon fa sooda mobile fa sooda terrain anni heewi ka jiya pullo banda o waɗa duuɓi nogay duuɓi capantati omo ley Bamako te fay hunde wala fay garwel ɗomo walta tawa mo wala Allahu akbar ɗum kane mettima tan metti fa ɗon yotti par ce que sa yi hono maɗa kañum ana ɓiɗi goɗɗo kañum jeeyi hono ɓe mbi min mbiyata hono mani a mbeɗe samti ɗum maali mbeɗe samti ɗum maali ni aya so on jogui mobile on jogui ɗum ɗo on jogui ɗum ɗo an samtuɗo a wala vraiment wonno worri non jaati worri en paami haala makko ka joni vraiment tinnoɗen na jaɓɓen gollude golleji ɗi fou jaɓɓen du muñude golleji meɗen hono golle jaate mo tawɗen o woni koyen keddaki fayi yiɗude on ɗon golle banggal durgol ngol margol Dabadji ngol a natan ɗo e durgol ɗo kanɗa wadde hitande fa keɓa coggu ñele gaɗa lebbi jeegol jalta jaran nokku goɗɗo fandema heɓoyde golle fof tawan ko kenɗa ko ka timmi naata kasi an ka ñande fof a kesso e golle o ñande fof a kesso ɗum ɗon woni hono ko wondi ko na du tinnoɗen na so tawama ley gendi mawdi jooɗiɗa ndaara golleji kantiɗi golle fuu ana moƴƴi neɗɗo tan bonata so wona golle bonɗo ka walano ayo tinnoɗen gollen yalla enen ɗo ɗen keɓa ɓural ɗum ɗon woni hono immade haala makko ka fande meɗen waynodirde landugol gotal ana ɗo Cisse wakkati o ɓilli en joni joni hakkude Dabadji meɗen gonɗi ladde ɗi e Dabadji meɗen gonɗi wuuro ɗi gonduɗen ɗo joni ɗi so an a sunnama hono worri joni pati joppen tawangal meɗen ngal pati jeeboɗen ɗum ɗo hono hen mbiyata e ɗiɗi joni eggude banamba so yaa Côte d'Ivoire lagine na jooɗade so waɗa hono no gaɗɗani hono worri hono fof e valeur muɗum eggo o so wi fa yokko fof bona
gonɗo ɗo ɗo sa wiya egginan ɗum du gasata sikka e fu e valeur muɗum sa pula ko yoppi eggugol ngol fu gasata akbar gasata a yiyan joni neɗɗo an jogi sewre muɗum yoppira ɓiɓɓe muɗum nde wi fa nane métisiji ɗi sa sukaɓe ɓe taton walla ɓe nayon ɓe heƴata e majji dukka ko no wari hina ɗi tawe kolce seeɗa aɗa wawta ɗi haya sa eggugol ngol ne a tawan yahoɓe ɓe ngala fay dépense san kamɓe jeeyi seeɗan seeɗan sa itti fay ujunaji 5 a hokki jomum ujunaji 5 ɗi yama waala jungo makko lewru walla lebbi ɗiɗi mo ñamataɗi e huɗo ɗi nguuri ɗi jaha ɗo huɗo ko woni fuu ɗi ñamoya ɗi birfo ɗi garta ɓe faltoto ɗon hono ɓeyɗi ɓe joppa e cuuɗi maɓɓe ɓe jaha kasin ruumoyde so ɓe birfike ɗum kasi ɓe gadda ɗon hono nayi ɓirteɗi ɓe nantina hono nayi jooraɗi ɓe egga kasi ɓe jaha hedde buuni en yaade koduwaare yaade fallagine en miɗe miila ɗum e yo tawalngal fulɓe ana haani heddade yo culture fulɓe ana haani heddade so ɗum ƴiiweɗe hanne Mali soodan tew e leyɗe goɗɗe woni so dabaji meɗen gonɗi ladde ɗi warti métisiji gasata mais pour que hono wiyete ɗoodu banggal kosam e banggal hono wiyete wayltere dabaji e dabaji hono wiyete ande meɗen jaaha yeeso min keddaki tan e nokku goto joguiɗo sembe muɗum a commerçant yo hono wiyete a fonctionnaire yo sa aɗa andani dabaji kina tawereɗa guesam kina tawereɗa nokku maɗa ha sa a wi pula ko hande ɓe sooda guese ɓe sotta hono ceefe maɓɓe ɗe ɓe gara ɓe jooɗo ana haani homo fuu e valeur muɗum salamu heɓanama joni ɓe heeɓi ɗatol hono burtiɗi e laddeji mawɗi yoppama nayi eggoji ɗi kañum ɗo e valeur majji jiiya ɓojiri duuɓi 10 ñaama e biƴƴe ñande cotuɗa ɗum sorta ɗum woni a caɓan jetti ɗum eggo heeɓi ñande sottinde so gayi 10 sa noga e tino makko tan tinomo ka hono jooɗiɗo ɗo so wi fa sotta hono wiyete 2 millions a tawa mo nanni 3 walla 4 millions e nagge nge hayaw sabu ɗum ana haani homo fuu yoppide e culture muɗum eggoɓe heddo ana eggo jooɗiɓe heddo e jonde muɗum homo fuu bonnanta goɗɗo so wonani min joni miɗa wawi wadde hitande mi sotta ngaari 2 walla kolce 2 walla 3 en ka taw eggoɓe ko jiyata luumoji ɗi fuƴiwde daral en warde hono wiyete ñono en warde hono wiyete kono bugu en warde faana en fuu nayi eggoji ɗi kanji nanete galɓe ɗen so kañƴi ɗi gotti hande tan fula ko gotti so ɗi gotti tan ɗum dari mais hono banggal métisiji ɗi e yimɓe natta e majji e banggal kosameji ɗi ɗum ana yiiɗa par ce que sa heeɓi avantage aɗa wawani ɗo aɗa jogui nokku muɗum aɗa jogui no gollirta huuɗo maɗa aɗa jogui sembe biƴƴe ɗe nini ɗum ɗo ana samti ndeno ɗum fu ɓeydade c'est ça mais fati ɓe joppat ɗum to c'est ça an joni tiiɗalla homo joguiɗa ɗo ko gonɗa ɗo hande tiiɗalla homo joguiɗa ɗo wallayi e ɓi adama ka sa wiya gollan tiiɗalla ana woodi neware ɗo ana woodi ɗiɗo duuɓi ka ko tiiɗi men fuu banggal hono wiyete nguure dabaji ɗi ɗum ka tiiɗori men fa yawti par ce que sa ƴeewi duma ko duma bambari ujunere temedere ujunere temeɗe ɗiɗi hikka ujunaji ɗiɗi fa e temeɗe ɗiɗi fa e temeɗe 5 cakuru bambari a tawanno ɗo ujunaji 3 so wiyama duma muɗum ujunaji 2 e seeɗa ana hamdi e nayi ɗi jiiɗa ɗi lewru ɗi ñaama 1 million 750 1 million 800 ko ɗi ñamata ha sa ƴeewi hono quantité mo mbimami joni o kosam majji peut être hiɓinta 1 million ko heddi ko 750 walla 800 lewru a itta e jiima sa naan fuu ana weeli ɓernde ma tan fati wiye bonni kasi sa ƴeewi ɓe gonduɗa ɓe honoroɓe maɗa fulɓe eɓe nguuri e majji toɓɓere maɓɓe koɓe jarata ko kasi en ɗum ɗo sa ƴeewi sa ittiɗe e jungo ma sa wonani hande sa neɗɗo fa sotta ɗi joni sottan ɗi tan sodan tere muɗum mahan lewru fu aɗa wawi hemde ujunaji ma deeɓe 10 malla hemre gatta e jiibama luwase maɗa a ñaman tan aɗa jooɗi tawa warda e torra goɗɗo nagge nge yolbide nge ñawide ɗum wala hen mais sa ƴeewi hono aduna no jooɗori o ana wuuri e ɗum o ana wuuri e ɗum haya ndema ka baraji ane muɗum
hono wiyete margal dabaji balaji ane muɗum haya hono ɗum sa yoppi latto goɗɗum wuroɓe hemɓe tawan balaji ko hanɗa hemde ko tawan tiiɗi sa wonani 750 mille ko ittata ko fay sa ittan 500 mille tan nanna e nokku lewru fuu ɗo gatta hen lebbi 2 walla 6 fuu a tawan galle o timmi a nanna hen luwasi sayi ha ɗum tampere mo ana mawni mais tampere nde wala fuu bawɗo ittude sa wona Allah par ce que hunde fuu Allah ardi caggal ko Allah ko laamu o sa heeɓi hakkille wayliti ɗum ha yimɓe wiyan lamdoto joni haala o kanko jaato may senti non mais a tawan min wonko hatta kam ɗanade jamma mais a tawa mi wawa wayltinde mi wawa wayltinde kamari an e senti meɗe senti mi wawa wayltinde c'est ça mi daran tan sa hawri e sawabani gasi sa wonno wurde ɗo timmi a tawa mi ronkan fi haya kasi ndu wonɗo taweɗɗa du gara daroɗa mbiya haya min ɗum jimmi ɗum jimmi aɗa wawi yaltude hen tawi ɗum sansaki haya nenno miɗen jiiɗi ɗum sanso miɗen jiiɗi ɗum waylito laato hakkille amen hono komin jiiɗi ko mais so Allah jaaɓi du somin waɗi wakkati e senti o faami andi no golleji mum yarata banggal tiiɗalla o du min kala e muɗum so Allah jaaɓi pour que miɗen heeɓa hen neware inchallah miɗen e ɗo joni ɗo gonɗa ɗo ka wala tiiɗalla banggal hono bonande guese en e ko nandi e muɗum sabi ladde ka ni wala ka bonande guese hami hedde tiiɗalla muɗum ɗo wallahi miɗen jetti Allah sa yi aɗa leeli Bamako a noddatake ngesa boni a noddatake jardin mum boni wonduɓe hen ɓeni haya wonɓe ɗoɓe alhamdulillah e duuɓi hande mi noddaka sa mbiye ngesa bonnama mi yoɓa ujunaje 10 walla ujunaje mum waɗay eɓe tinni hen haya sa ɓi adama kayndu ana tinni e ko muɗum homo fof sa tinnike bangal mum min hoto tinnotomi ñamdu dabaji ɗi jomdi mabɓe kamɓe ñamdu mabɓe nansogo mabɓe cellal mabɓe min ɗum tinnoto e mum kamɓe du dabaji ɗi ɓe tinnoto e muɗum fati bonna guese e nini vraiment eɓe hawji par ce que nder duuɓi ɗiɗi ɗi hono neɗɗo warata no hono duka kam ɗo wiya ɓe bonnani kam walla ɓe gaɗani kam wala nde ɓe garti fuu ɓe uddan honno jiruɗa joni ni ɓe ɓiran ko ɓe ɓirata saɓe tili ɓe jokkanɗi vraiment ɗum ka kamɓe jaatiɓe ɗi jowti ɓe hen sanne par ce que ɓe tinni hen ha onon ndu mi jowti on sanne mi jowti ono ƴeewoɓe tawa e Pinal TV vraiment min beltike sanne Allah honne wakkatiji hono ni kasi inchallah ok merci beaucoup Allah Cisse a jarama sanne sanne min paami kala ko haala ko bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV no mbiruɗen nani yewtere meɗen banggal margal Dabadji Allah Cisse kañum wonnoma kewnoɗon hannde o fillanike en fuu no alhaali margal ngal worri hannde ni neno du en keeɓi hen faamu aywa o yettidu sanne hono golloɓe makko ɓe tawaɓe wonduɓe makko wallodiroɓe makko banggal o golle o yettiɓe dow tinnare maɓɓe aywa nenno enen du e mbiyanɓe fa hannde ɓe tinno e golle maɓɓe o nenno du honoroɓe maɓɓe kala tawaɓe golloɓe noon ɓi adama yettorema nde hay koye golle ma woni yettore ma yettore wala caggal neɗɗo so wona golle maɗo sa golle lobba tan a heeɓi yettore lobbere aya so wonano waɗa du a heeɓi yettore bonde Allah tan nde sarde muɗum en calminimo sanne kanko Allah Cisse jaɓoɗo yoppude haajeji muɗum fof o wara fa e ley ladde ɗo fay so tamama nokku makko wona wakkati fof taweteɗo sarden e ni woni hono ko yoppiri haaji makko hannde tawde ɗo fa daña ko feccodiri e meɗen enen pula ko nanoɓe ɗengal fulfulde ngal e lekki mali e caggal mali kala en calminima e majjum sanne en mbiyan tan margal meɗen Dabadji ngal fa hannde tinnoɗen e muɗum to ladde to kañum e guure ɗe fof yo Allah faaben faaba an silami jiɗa Allah fof bandiraɓe tedduɓe en kaddiɗo hannde Abdoulaye Cisse merci beaucoup a jarama sanne sanne so Allah jaaɓi en keɓodiran waɗa goɗɗi dow alhaaliji goɗɗi kasi inchallah e bandiraɓe on jarama sanne Allah holle en jeɗɗire warore on jarama e technicien meɗen jaafa ɗon woni caméraman o yo kanko Idrissa Sankare kañum woni tawdaɗo caméra ngaji ɗi aywa wondude du e technicien meɗen ɓe fof ɗon calmina on jettama assalamu aleykum wa rahmatullah